اللهم يا من على العرش استوى يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى يا من أضحك وأبكى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار بقدرته، الحمد لله الذي جعل الليل والنهار بعزته، الحمد لله الذي جعل الليل والنهار برحمته، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله رضي الله عن قطب الأقطاب وشيخ الأشياخ وممد الأولياء أحمد بن محمد التجاني. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم بندرابي جولبي، السلام عليكم بندرابي إسلاميين كوبي. إن جتي الله إن جولن لنا على محمد بن عبد الله، إن جتي الله مغاندو دا مجرج ماكو تيرانو إمن، نجرم ماكو سيراني إمن، تدوغل ماكو سيراني إمن، balal makko serani men, ɓuri makko serani men. hawo jojinen kadi e oɗo jamma e jammaji jofde aset, tawi kadi ala ko saabi ɗum so wona zicra wajade e wajodirde, siftinde e siftodirde, saabi konngol makko toon to qur'ana inna zicra tanfaul muminin. omo wi to qur'ana siftinde ko hunde nafoore gonɗinɓe Allah, omo wi to qur'ana wajade ko hunde nafoore gonɗinɓe Allah. eɗen ñaago Allah nden ɗon nafoore nde o waɗi e wajodirde, nden ɗon nafoore nde o waɗi e siftinde, nden ɗon nafoore nde o waɗi e siftodirde, eɗen ñaagomo teddugal makko nden ɗon nafoore daiman yo heddo emen. bismillahi irrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. bismillahi irrahmani irrahim ko aaye baɗɗo karfeje 19. oɗo aaye kanko adi jippade e dendagal ayeje qur'ana kanko adi wodde, kanko Allah adi wonnude. kala ko woodi ene woodi e nder bismillahi irrahmani irrahim, toon ɗum ƴoogi, toon ɗum ɗoofi, toon ɗum yalti. bismillahi irrahmani irrahim kala ko woodi toon ɗum ƴoogi, toon ɗum ɗoofi, toon ɗum yalti. eɗen ñaago Allah barke ɗeɗo karfeje 19 yo Allah waɗen fecciɓe e majje kadi fandinoɓe feccere muɗumen aduna e lahara. na sallam wi bismillahi irrahmani irrahim o karfeje 19. o wi julɗo so tawi o serani e fuɗɗade e kala komo waɗa, so serani fuɗɗorade bismillahi irrahmani irrahim. kala komo yaha so serani fuɗɗorade bismillahi irrahmani irrahim. kala komo haala so serani e fuɗɗorade bismillahi irrahmani irrahim. kala komo golla so serani e fuɗɗorade bismillahi irrahmani irrahim. o wona daiman gondiɗo Allah, daiman kanko o wonata ko juɗɗo mo ganduɗa gondiɗo Allah daiman. ɗum saabi annabi o wi kullu amri zi balin lam yubda bismillahi irrahmani irrahim fam abtar. ɗum saabi annabi o wi kala alhaali baɗɗo fayida mo joguiɗo haqqilla ene waɗa, so tawi o fuɗɗoraki bismillahi irrahmani irrahim, on ɗon alhaali hay sinno o woni alhaali baɗɗo barke, o wonata ko alhaali gussiɗo barke. haala ka firti e kala ko julɗo ni fuɗɗo yo fuɗɗoro bismillahi irrahmani irrahim. wona on saaha ko ano e Allah puɗɗodi, ano e Allah ɓamdi, ano e Allah ƴettidi. e kadi on saaha a suusata an a fellitta fuɗɗade ko ganduɗa ɗum ɗo ɗum moƴƴani. a suusata fuɗɗade haala bonka, a suusata fuɗɗade golle bonɗe, a suusata fuɗɗade jaaha garta bonɗo, a suusata fuɗɗade situation bonɗo. gati an kala kana fuɗɗo puɗɗorɗa ko bismillahi irrahmani irrahim, a fuɗɗorta ko boni. gati on saaha aɗa andi Allah alda e ma, aɗa andi Allah alda e ma e saɗa haala ko boni, Allah alda e ma e saɗa yaha ko boni, Allah alda e ma e saɗa golla golle bonɗe, Allah alda e ma e saɗa wayno boni. ɗum waɗi ana jaɓata haalde ko boni, a jaɓata yaade ko boni, a
a jaɓata waade ko boni a jaɓata wonde e ko boni ngara jaɓata fuɗɗade hunde so wona aɗa fuɗɗodi e Allah bisimillahi ko inde Allah Allah inde makko ko Allahu arrahmani ko inde Allah sabi allife laam naati hen anduɓe nahu ɓe jangguini en e wonde ko allife laam kala ɗo naati ɗum ko ɗum inde wadde arrahman ko inde kono ko inde firtande en e wonde yen gandu yen keddo e andude Allah ko jaɓƴo jurum e aduna jurum mo ganduɗa ala waktuji ala sahaji ala bangeji ala ko ɓeɗo tan keruri ɓeɗo ngala hen ala ko julɓe jeeyi hefere ɓe ngala hen ala ko jinneji ɗi jeeyi yimɓeɓe ngala hen ala ko yimɓe jeeyi malikaji ngala hen ala ko malikaji ɗi jeeyi tagoje Allah keddiɗe ngala hen dendagal leƴƴi tagoje Allah gonɗi e aduna ɗi Allah waɗe aduna mum Allah na ñaayo hoore mum yurmade nden ɗon tagore arrahim ko inde Allah no mbiɗen ni saabi allife laam naati hen kono ko inde Allah joguinde firo arrahim firti ko yen keddo e andude wonde yen gandu Allah ko jaƴƴo jurum toon to lahara alqiyama janggo Allah ko jaƴƴo jurum Allah ene ɓuuri hewde toon to lahara e jurum Allah gaga aduna na sallah wi beela paama jurum Allah ɗum woni o temedere tonnes jurum Allah ko temedere tonnes ton goto adda gaga aduna on ɗon ton goto yimɓeɓe ko hen jinneji ɗi ko hen malikaji gaga aduna ko hen dendagal leƴƴi tagoje Allah gonɗe ga koye oɗo ton goto pecci koye oɗo ton goto nguuri wadde ene heddi toon to lahara 99 tonnes e tonoyi jurum Allah wadde lahara ene yetti ha so tawi a moƴƴama a mayata so Allah moƴƴema a mayata gati gonta ko aljannaji sa woni aljannaji ala mayde jurum Allah ene yetti ha mayde gasi toon ala mayde ala ñaw ala heege ala ɗomka ala tampere ala yewende ala nguli ala muusi ala metti eɗen ñaago Allah on ɗon jurum mo Allah fecci en e mum e oɗo aduna yo Allah waɗen kadi fecciɓe alqiyama janggo on ɗon jurum alhamdulillahi rabbil alamin dendagal jettoɗe ko Allah wodani yettode kay nde neɗɗo yetti neɗɗo hono mum nde neɗɗo yetti neɗɗo hono mum e nde neɗɗo yetti Allah e nde Allah yetti neɗɗo e yettode nde Allah yetti hoore mum alhamdulillah dendagal jettode ko Allah godani Allah mo ganduɗa rabbil alamin kanko woni joom binde ɗe kanko jeeyi binde ɗe asmanuji ko jeeɗiɗi ha dow majji kanko ande ñaware makko ɗo ha ɗoy leyɗele ko jeeɗiɗi ha less majje kanko andi e ñaware makko ɗo ha ɗoy ɗum ɗo fode kanko woni rabbil alamin kanko woni joom ɗeɗo binde andirde ni Allah kaɗo haala aka hani fodde kefere o e seedade Allah aka hani fodde kefere o e jabde Allah aka hani fodde kefere o e hulde Allah aka hani fodde keferewde Allah kaɗo haala aka hani ɓeydude iman julɗo andirde ma dani ene hani kaɗo haala ɓeyda iman ma ɓeyda gonƴingol ma Allah an julɗo ɓeyda kurgol ma Allah ɓeyda dewgol ma Allah ɓeyda bakkilagol maɗa e Allah arrahman arrahim kanko woni jaƴƴo jurum e oɗo aduna jurum mo alaɓe alanaɓe dendagal leƴƴi tagoje Allah ene mofti e nder jurum Allah arrahim kanko woni jaƴƴo jurum toon to lahara on ɗon jurum noon o woni ko aljannaji o jogui ko jomiraɓe heeriɓe natata e makko somata ko e makko wuroyta e makko alqiyama janggo so wona wonnoɓe ga ene jaaɓi jabde Allah e hulde Allah e rewde Allah feccotako alqiyama janggo e jurum Allah so wona wonnoɓe ga eɓe jaaɓi jabde Allah e hulde Allah e rewde Allah nde wonno ko ɗum wonno sababu ɓe taga ɗum wonno sababu ɓe guuri ɗum wonno sababu ɓe totta haqqillaji tawi ɓe jaaɓi jabde Allah e hulde Allah haaɓe gayni gurdameje mabɓe ɓe jaaɓi rewde Allah haaɓe gayni gurdameje mabɓe Allah yurmoroɓe saabi jabde Allah e hulde Allah e rewde Allah eɗen ñaago Allah daiman yo Allah waɗen ɓen yo Allah watte ɓen maliki yawmiddin kanko Allah omo woni sifanadema hoore makko kanko woni maliki yawmiddini kanko woni laamɗo ñande jobdi nde hay hande ke Allah ko laamɗo
ko adi hande kayne Allah ko lamɗo kono noon nde wonno janngo inde lamɗo goɗɗo ala janngo sen darima yeeso Allah ala janngo jogiiɗo inde ko lamɗo waɗi kanko tan janngo woni lamɗo o wi kanko woni janngo lamɗo kadi janngo ya andu ko yomi diini ko ñande jobdi janngo sen garti yimɓe garta ko yoɓede gonɗen ga koye liggade gaga aduna gonɗen koye liggade janngo sen garti artirten ko eɗen jooɓe gollunoɓe ko moƴƴi ɓe jooɓe ko moƴƴi ɓe ganduɗa jaɓano gollu ko moƴƴi ete ene guuri ha kellifa ene guurde haqqillaji mumen kono jaɓani waade no moƴƴi jaɓani yaade ko moƴƴi jaɓani haalde ko moƴƴi jaɓani wonde e aduna gonka moƴƴa ete ene guuri ha kellifa ene guurde haqqillaji on saaha kanko Allah o yoɓaɓe koɓe lebdi ko yoɓede on saaha janngo soɓe garti Allah o yoɓaɓe koɓe lebdi ko yoɓede ganduɗa guuri kono jaɓani jabde Allah jaɓani hulde jaɓani rewde keddi koye wiide Allah woodani hayso Allah woodi ala mbawka ummitinde mayɓe hayso Allah woodi ala mbawka jogade aljannaji hayso Allah woodi ala mbawka jogade jeyli hayso Allah woodi wawa wonde goto hayso Allah woodi wawa was jogade cuddiɗo hayso Allah woodi wawa was jogade ɓiɗɗo alqiyama janngo Allah yoɓaɓe koɓe lebdi yoɓede ko eɗen ñaago Allah enen yo Allah fewnu en daiman ha wona janngo en jeeyama yimɓe ɓe Allah yoɓata ko ɓuuri moƴƴu e moƴƴereji yo Allah wat janngo eɗen jeeya eɓe Allah wiyata hal jazaul ihsan illa al ihsan wonde ala ko woni jobdi moƴƴinɗo so wona moƴƴere yo Allah watten janngo e ɓen iyyaka na'budu iyyaka Allah ko an tan na'budu min ndewata ko an tan woni momin ndewata ay wiide en iyyaka na'budu wiide en iyyaka na'budu en mbiyani na'budu iyyaka wiide en iyyaka na'budu ɗum ɗo ene firti e wonde eɗen jaaɓi eɗen pelliti en ndewata so wona Allah goto eɗen jaaɓi eɗen pelliti eɗen keddo e wonde en ndewata so wona Allah goto en ndewata kaalowo ko Allah haalani en ndewata jahowo ko Allah wiyani yo yehe en ndewata gollowo ko Allah wiyani yo golle en ndewata bayowo no Allah wiyani yo waye tari mbiɗen ko iyyaka na'budu firtu ko eɗen jaaɓi eɗen pelliti eɗen keddo e wonde ko Allah goto woni mo ndeweten hay goto en mbiyanta eyyi so wona ko yamiri ko ene hawri e ko Allah yamiri hay goto en mbiyanta ala so wona ko haɗi ko ene hawri ko Allah haɗi wa iyyaka nasta'in wadde Allah wa iyyaka ko an tan nasta'in ko an tan min ɗaɓɓi yo wallu min jiɗɗo rewde Allah alay sago daiman huccita Allah mo ñaago Allah yo Allah wallumo rewde Allah weɓani de jiɗɗo rewde Allah alay sago daiman sa fo huccay Allah o ñaago Allah yo Allah wallumo wadde Allah wa iyyaka ko an tan nasta'in an tan min ballinori e wonde yo wallu min ha min ndewa ɗum ihdina suraɗa amin ñaaguima kadi ihdina suraɗa pewna min e laawol he elle Allah anda laawol jiɗɗa wiide ngol mbiɗa almustaqima laawol poocigol ngol Allah min ñaaguima pewna min e laawol poocigol ngol laawol ngol ganduɗa ko ngol tan neɗɗo wawi rewde yettoyo Allah laawol ngol ganduɗa hande caggal nenere Muhammad ibni Abdillah caggal nenere Muhammad Rasulullah ngol laawol tan mbawɗa rewde jettoyɗa Allah kanko noon hande woni darogal ngal mbawɗa dartidade kanko woni darogal ngal mbawɗa dartidade tan jeeya Allah janggo to Allah yete to lawol ngol ko islam ay wonde islamiyanke islam woni jabde Allah gongira e gonga fodde mum jabde hulde Allah gongira e gonga fodde mum jabde rewde Allah gongira e gonga fodde mum jabde andude Allah gongira e gonga fodde mum a wawa kam andu Allah fodde Allah a wawa jabde Allah fodde Allah a wawa hulde Allah fodde Allah a wawa rew Allah fodde Allah kono jaɓa kam jabde gongira e gonga jaɓa andude gongira e gonga jaɓa hulde gongira e gonga jaɓa rewde Allah gongira e gonga fodde ma so ɗum heeɓima ha gasi jaɓa juula nde Allah wi yo juula nde juulda no wiide yo julde ni juulda noon sa wuuri ha korka ari kanko Allah o haɗanima hoorde korande o wi yo hoore nde ɓama ɗo wi yo ɓaɓe ɗo kanno ya to wi yo hannoye to
ko noonne so tawi a dañi ko askini itta asakal nde foti nde ittede gitta no fotiri ittirede totta fodɓe hokkede ɓe tawi a dañi a wuuri a sellani a selli jahanamo hajju jahanamo makka tawi ko yaade hajjoyde jahanamo makka tawi ko yaade hajjoyde e gurdam ma lawol gotol ayi ko ɗum ɗo woni siratal mustaqim heddade ni jabde ni wuurde e ndani ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين أنو so tawi aɗa jogi walla aɗa jaɓi walla aɗa fiɓi walla aɗa darti walla aɗa woni e ko wona islam caggal nenede Muhammad ibn Abdillah an a jaɓanaka ko gonɗa e mun ko a jaɓanaka ko gonɗa e mun ko wona ɗum woni lawol ngol ganduɗa ngol poɗɗa rewde jettoyɗa Allah kala gurɗo hande e ko ene wi ene rewra Allah ko wona islam Allah e fal yugbala o jaɓanaka kanko gati o wonani ɗo Allah wi yo wone inna dina inda Allah al islam diine hande ɗo Allah ko islam tan woni ko gonta wona aɗa jogui ko poɗɗa rewrude Allah ko Allah wi yo rewre ɗum tan jogorɗa wona aɗa jogui ko poɗɗa rewrude Allah ko Allah wi yo rewre ɗum tan jogorɗa wona gonɗa koye lawol ngol ganduɗa koye ngol ɗon lawol woni ngol mbawɗa rewde jettoyɗa Allah eɗen ñaago Allah yo Allah heddu ene maggol eɗen ñaago Allah yo Allah tabitire maggol inchallah yo Allah junnu balɗe ha yontere fande allahumma salli ala rasulillah allahumma salli ala rasul e caggal ɗum bandiraɓe islamien koɓe julɓe numéro men téléphone mo ganduɗa ko on ɗon woni mo kutoriɗen bon kala jiɗɗo namdade e nder ko woni ko yewtede e nder ko woni ko haalede ko ɓenni hen ko e ko suwar numéro o ko 77 890 14 77 890 14 on saka ko neɗɗo sohli namdade namdo inchallah so tawi en garoyiɗo en tere fande hawri e ko namdi ko hunde ne jogiɗen gandal inchallah ballodiren hen اللهم صل على رسول الله اللهم يا من على العرش استوى يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى يا من أضحك وأبكى